Wallan hakilawa Faisal oyoyo amunyai Bandini himbe wuro marwa bibiyam doyi dema Aisha wallan hakilawa Faisal oyoyo amunyai Bandini himbe wuro marwa bibiyam doyi dema Aisha Tadayo hedito waru inya hata kutaralla To fami atawai deka dumbala mulbakurul Gamtani aci hanyar were daftige mulkite laringarul Hatun afa matayi da duleki maki kisa tore Yanda ki elifu sai famari umai da sai hawancan Faya ajaman jama'a je jomo monyalye atakoni Bawo himbe wuro marwa be STM mi monyi Be dofti yam hajas touristic ministry motorway Mi wasti gundi mi jedi hoyinde mi dafti ha Allah tabara O wadda ne yam wuro torre hakilo de ita mi hewai Aisha Assalamu alaikum bandiraɓe am yiɗiɗiraɓe heɗotoɓe gimɗiyam be ɗemgal fulfulde taskite fiɗɗe noppi mon on heɗitan ɓawo ɓangal Aisha ko sali ha gimol guitalade garol ha album o am kesa nga tammi wurtugo inchallah ɓawo julde nde ha indaga guitalade garol min mo moɗon Faisal oyoyo on wawan fiwniki men ha numéro ɗo plus 234 80 67 60 77 57 wallan hakilawa Faisal oyoyo amunyai Bandini himbe wuro marwa bibiyam doyi dema Aisha wallan hakilawa Faisal oyoyo amunyai Bandini himbe wuro marwa bibiyam doyi dema Aisha